bari Muhammad Kinifi ko honno haaka honto mi faami fi dum ko e 4h de matin fewndo be noddenta subaka goddo noddimmi wo 7h be wari Alhaji Hatimi directement mimmi mi ari hari on sa yimbe benno duudi men jawi douga men daari mi wadi enquête yir ko mi waawi kon mi landi wajena ben minni ko dum honno dum woniri do wobbe wajena be wiimi wo hari bandi benno baari yeto do be baari ko enji din nay kala wo hibe baari wo hibe wadi teni arube ben wono wadi teni kono hibe maski kono ko teni militaire be wadi ben don explicanimi dum mi ari mi natiga mi yayi mi do e sagataabe wombe ben do minni a goddum no fejji kamen do jemma hum kon dum humpiti don o wi a menen men humpiti gede be wari da Alhaji Hatimi kawtal men do minni onon hiray ben do hay goto yi ano be woni o men hirano hay turwater mi won do tun ha e ben turwater menen men natu men wali dum ko be kata tumoto jelego awa deida minni awa on say men immi mi noddi yimbe yerube mi andi ben mi noddi autoriteji duwadi occupade din e mum ko on say odon minni ko don kadi tawdon men menen e autoriteji din sonfonia DPC brigade recherche mi doddi ben don yobe arube walla men wadde enquête salli ala mamani ko hado mi fam kambe be wolli hombe be ka daditi dali arube don be daditi dali en ariube ariube wadi golle mabbe dem be ndari affaire on woniri be windi ko duwa kombe constati e honno rewbe ben ben fo yewti ko hondum feji worbe andube ben kadi ben don kay yewti ko an hondum haaka andi don be windi dum don hibe do ni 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 harnon siga don don wo fejjude ka quartier mondo ha cifa dum do war gongol goddo directement cifani wo waka amen do hebe wowi non arde der ga wujja hebe wowi arde wujja e quartier on kono war gongol ko premier fois woni be wajena be yetuna wo ko teni militaire be watti hari kuran ala fewndo lere don fewndo be hari kuran ala be daw do be ko wi imi be yi do buri sappo ha sappo e go be fewno matti go ha go do ma be nimmi wo be ardu e auto ha do to be garimo be ardu e auto espèce ha do to wo be gari be jippi be ariga fami ko ha wa dum min bari kin fi mi andi e ko kawtala men ko menen juuli data ko menen yangudi do ha juuji din immode jodo de ko menen immode jodo de ko menen ko aden itto wo sadaka sacrifice do fi jodo dalmu dum don mo andira dum don yedudo dina mi do andiri mo dum don kala haaju kadi ko yani o immoto o daro yer ko wawi ko wallahi no mo yafo.